jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diwol Sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche nogasi ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi joyyi gonɗen joni ko 11h40 tonto New York tonto Téhéran donc 7h subaka ne fayi mintaji sappo tonto Israël Jérusalem hawri ko 6h40 du matin habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko meftande habaruji dilɗi gonɗe oɗo saha joni tonto hakkude Iran e Israël e ɗum noon kadi caggal bomboji Amérique ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diwol Sare jaam hiira moon mbinɗen e hannde ko meftande habaruji ko tonto moynere en ɗum noon ko guerre gonɗo oɗo saha joni hakkude Israël e kamɓe Iran ɗum noon ko siftindon tan hono kanko président mo États-Unis ene wayno tan ko yaltino tel o holli weltare makko wonde ko waɗi mission tonto Iran ɗum noon o neldi bomboji makko ɗum noon avion ngaji biyeteɗi bitu nawi bomboji janni toon to nokkuji tati gonɗi toon to Iran ɗiɗon nokkuji tati ene jeeya hen Fordo ene jeeya hen Natanz Isfahan Natan e Fordo noon e wayno ko kan ɗiɗon avion ngaji bombari toon kono noon Isfahan ko batoji makko gonɗe e gueji kañum berli toon misilaji tunade hande habaruji gomriɗo toon waccintoon kanko Donald Trump no wirni wayno ko ɗiɗo bomboji no natiri ni bonni ko kala ko site gonnoɗo toon ɗum noon ko site uji mbiyata nucléaire uji kamɓe Iran mi joguino toon ɗum noon e wayno koko sakkiti ko en hono kamɓe gartiɗo leydi Iran hono leader Ali Khamenei o ene wayno haali o wi wonde ko omo foti wonde ko leñol añɓe makko Israël naaɓe kañumen koye mum ma dañ punition bonɗo e ɗum noon kadi caggal kadi nde kamɓe États-Unis kadi nde ɓe naasi kadi oɗo guerre ɓe wallude Israël ko way wonde fof ni woni ko kanko président Donald Trump e nder kadi haaluji ɗi haali o wi wonde ko ha hannde ɓe ƴewde hol peeje goɗɗe ɓe mbaɗata ɗum noon wi wonde so tawi laamu ngongu toon to Iran oɗo saha joni laamu régime gonɗo toon o so tawi wawani wallude Iran naaɓe ha mbawa wonde leydi beldi ene wayno ko kanko ma wallu kala ko woni waylude laamu ngongu toon ngu ɗum noon ko siftinde on ko kamɓe Israël e kamɓe Amérique fof eɓene kaala oɗo saha joni pour warde kanko Ali Khamenei ko jiiɗa ɗum kamɓe Israël naaɓe kamɓe Iran naaɓe ene wayno ɓe continue kadi werlodirde ɗum noon ko jamma hanki e ñalawma hannde e oɗo jamma gonɗen bomboji ɗum noon ummade nokkuji fof ala ko wayli hen tungnade kanko kadi président mo Iran biyeteɗo Masoud Pezeshkian o haali o wi wonde ko enen wayno ko Amérique naaɓe kañumen koyemen ma keɓ jaabol taku jaabol ñaangol sibabu nde mbaɗine ko jiida e ɗum ɗon e wayno ko sakkiti oɗo saha joni hono kamɓe goomum Nations Unies toppitiɗo ko fate ƴewde kala gueɗe nucléaire uji e oɗo saha mbi wonde ko ala fof ko min jii kono ene maale radiation gummiɗe ɗiɗo nokkuji toon to Amérique naaɓe mbi pelli taw ko centre uji nucléaire gonnoɗe toon taw ko Iran ɗum noon firti wonde ko ene wayno ko so tawi ɗum wodani firti wonde ko kamɓe Amérique naaɓe koɓe funtaɓe ene wayno ko ala ɗum ɗo nucléaire gonno toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e laamu makko e surtout kadi ministre défense e arme eɓene konti e républicain eɓene konti wiide wonde ɗum ɗo ko succès kono noon succès o yaato kadi koɓe mbinoɓe pelloya ko yahata ɗum no wonno toon donc so tawi gongira gonga armement nucléaire walla matériel nucléaire o alano toon firti wonde ko avion ngaji neldaɗi e bomboji men oɗo saha joni ne wayno ko démocrate e yimɓe heewɓe kadi surtout yen wonɓe média enen continue namdade so tawi gongira gonga ɗiɗo bomboji ɗiɗo avion ngaji guittaji ga guilga e Amérique ane weeyo kene wona 36 heure ha bomboji toon ɗo Iran ɗum noon so tawi ɗum ɗo fof wondi ko ɗum mbawno bombude fof wonde ko haydara ɓe ala ko mbaɗi toon ɗum firti wonde ko bonnande kalis tawden hiisa goto ɗiɗo avion ngaji tan tudɗum guila États-Unis fadde to wawi wonde fof ko dépense te hen kene won 150 ujunere par heure 36 heure wonande avion ngaji gummiɗi ga en yantude kadi ɗiɗo bomboji berla toon bombe fof ko hiisa ko 27 millions ɗum noon so tawi wiyama toon e nokku goto tan to Fordo bomboji 6 berlama toon ko jiida e bomboji goɗɗi berlaɗi ɗum ɗo fof so tawi ti wonde gongira e gonga ala mission mabɓe o deke ko mission funti wonno foko caɗele jogoro wontude kadi ɗiɗo ko kalisaji yimɓe wonɓe e Amérique ɗum noon ko yoɓeɓe impôt ji kalisaji mumen bonnama
tungna hande khabaruji gomiri toon to Iran ɓe mbi wonde ko tuggi tan de Israel fuɗɗi bombardement ji maɓɓe toon bombardement ji toon to Iran ene wayno ko 4 neɗɗo maayi toon to Iran eɓe limi joni ko famɗi fof ken won ujunaji 356 neɗɗo ko gañiɓe ɗon ɗum noon ko sibabude bombardement ji Israel naɓe tuggi ñande 13 lewru juin donc toon to Israel ene wayno ko kamɓe ɓe mbi tan ko 29 neɗɗo mbara sibabude bomboji iranien donc ko siftini tan toon oɗo saha joni ala fof galle jeyndiyanke taw ko indépendant gonɗo ni toon to Israel ni toon to Iran bawɗo haalde wonde gongire gonga holko bonni toon holko maayi toon réaction ngaji caggal ɗi toon premier ministre mo Australie biyeteɗo Albanese Anthony Albanese kanko hoore makko holli o waɗi déclaration pour wonde komo supporti hono attaque mo États-Unis waɗi toon to Iran o wawi kadi wiide wonde ko oɗo saha joni eɓe noddi kadi eɓe ñaagui kadi ene wayno ko mbiyata ko yo hare nde darto ɗum noon ko mbiyata d' escalation kadi kala ko wawi wallude deeƴre won toon ko diplomatie e wiide makko kadi o wi wonde ko aduna o fof enen dakkodiri wonde ko Iran fotani jogade kaɓirde nucléaire e kamɓe eɓe supporti kala peeje baɗe seeɗa pour beele hadde Iran jogade ɗeɗon kaɓirɗe ɗum no haali ɗum ko kanko Albanese Anthony ɗum ko kanko woni premier ministre toon to Australie hande ko fate réaction caggal leydi ko fate ndeɗo haare wande toon walla ɗiɗo attaque kamɓe États-Unis mbaɗi ɗum noon guiɗɗoɗen ko toon to Nations Unies on kanko gardi Nations Unies secrétaire mo général Anthony Guterres o wi wonde ɗum ɗo ene wayno ko oɗo attaque mo États-Unis waɗi o hulɓini no fewi holli wonde ko alay saago doole kuutere hankkadi holli wonde ko alay saago hare wonde toon to oɗon région nde koko jogoriyaji ɗum noon ko kanko Anthony Guterres haali ɗum kanko premier ministre mo Grande Bretagne biyeteɗo Keir Starmer ene wayno kanko hoore makko wi wonde ko kamɓe Angleterre e kamɓe Union européenne France e Allemagne ɓe gonno koye peeje haaldude e Iran pour ko fate nde kaɗo haala ndeɗo harenne beele ne réglé ta pouvoir diplomatique o wi ko gonga haare affaire programme nucléaire mo Iran on ko menace wonande aduna kono en wayno ko ɗum ɗo kadi oɗo attaque kadi koko jogoto ɓeydude caɗele en wonoddi wonde ko yo haggillaji dañi toon to Russie hono kanko Dmitry Medvedev kanko woni ko kanko woni wajotoɓe ko fate sécurité toon to wonande kanko Putin e nder ko haali o wi wonde ko ene wayno ko leyɗele kewɗe kañumen koyem koko parno rokkude kamɓe Iran ɗoji armement nucléaire o haalan noon hono ɗeɗen leyɗele o wi kono noon oɗo saha joni hono attaque mo États-Unis waɗi toon o ene wayno ala fof ko bonni e programme maɓɓe kamɓe e Iran pour programme maɓɓe nucléaire oyi donc ene wayno ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ma ɓeydu kadi softinde hono kamɓe Iran continue programme nucléaire ministre maɓɓe des affaires étrangères kañum hoore mum wi wonde ko ene wayno ko yenni no feeli no fewi oɗo attaque mo kamɓe États-Unis mbaɗi toon oyi wiide makko kanko ministre des affaires étrangères wi ɗum ɗo ko violation kuule international e ɗum ɗon kadi ko violation en Nations Unies Conseil de sécurité des Nations Unies résolution muɗum toon to Irak ene wayno gouvernement irakien kañum hoore mum condamni ene wayno feeli oɗo attaque mo kamɓe États-Unis mbaɗi toon e mbi ɗum ɗo kadi ko ɓeydude caɗele wonande oɗon région toon Moyen-Orient ene wayno ko ɗum ɗo firtirde ko hawnaki kala ko woni oɗon région joni koko naata e ndeɗo haare yiide ɗiɗo attaque uji no continue ɗum ɗo fof ko firti wonde ko battande muɗum koko jogoɗo bonde hakkude frontiére uji ɗi e wona état Iran toon ko gouvernement ji gon toon ɗi fof ɗum noon haali ɗum ko kanko joguiɗo konngol toon gouvernement mo Irak biyeteɗo Bassem El Awadi toon to Égypte no wayno ko kanko président Abdel Fattah e Sisi kanko hoore makko o wi wonde ko ɗum ɗo ene sibabu nde oɗo attaque ɗum ɗo fof kadi ma wadda ene wayno ko ma sara haare wonde toon wonnode hakkude toon to Gaza kadi ene wayno ko caɗele gonɗe hakkude Israël e Iran donc ma sara ɗum e région toon to Arabie Saoudite kamɓe gouvernement Arabie Saoudite ɓe condamni no fewi attaque mo Israël waɗata toon to Iran ɗum noon ko arma ko ɗum ɗoji programme nucléaire en wayno ko oɗo saha joni kamɓe koye ɓe jogui fayre wonande ko Amérique kañum hoore mum nadde ɗum ɗon e surtout hen kañum hoore mum kadi wallude Israël kono noon ɓe condamnani ko Amérique kamɓe laamu Arabie Saoudite noon mbi wonde koɓe ñaagui kala yimɓe ɓe gandu jottodirde e neɗo haare yo mbaɗa feere foof beele haare nde ene deeƴa ko wawi wonde fof kamɓe Arabie Saoudite hayso ɓe condamni Israël ɓe condamnani États-Unis toon to Qatar kadi Qatar kañum hooruma ko leydi ndi ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe jogui toon base maɓe ɓurɗo mawnude toon to meɗel Moyen-Orient ɓe mbi kadi kamɓe koye maɓe jogui Nims sibabude ndeɗo haare koko jogori haare wonde hakkude kamɓe Israël e Iran koko jogori yaaji ɗum noon ministre maɓe toppiti ɗum fate affaires étrangères kañum hoore mum noddi partie ji ɗi foof yo ndeno oto jañude haare nde
Hamas e Houthi ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe Iran eɓe sifori ɗum. Hamas noon woni ko toon to Gaza, Houthi woni ko toon to Yemen. Ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe condamni nde ɗo haare. ɓe mbi kadi ene wayno ko doole mabɓe maɓe ndentin pour wawde habde Israël wawde habde Amérique. Toon to Liban kanko président mo Liban kadi Joseph Aoun e nder kadi ko haali o wi wonde ko bombardement mo États-Unis waɗi toon to Iran ɗi ala fof bawɗo ɗuminde hadde haare nde kankadi yaaji. toon to Pakistan kadi hono kanko premier ministre Pakistan Shehbaz Sharif kañum hoore mum haalde hono président iranien Masoud Pezeshkian o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe condamni attaque mo États-Unis waɗi toon to Irak. o wi ɗum ɗo kadi ko violation cool international. oɗo condamnation kadi ari ko caggal nde kamɓe koye mabɓe ko hawni hen kamɓe Pakistan naɓe ene wayno ko 24 heures ko adi ɗum ɗon kamɓe koye mabɓe ɓe mbawi wiide ɓe recommandi hono Donald Trump rokke prix Nobel pour jaam aduna. ɗum ɗon ko sababu nde kamɓe Donald Trump ne wayno ɓe mbawino wallude kamɓe Pakistan e kamɓe Inde kadi daajata haare mabɓe. toon to Chine kañum la même chose. ene wayno a wi wonde ko oɗo attaque ko violation droit international loi international e waɗi wi kadi wonde ko ɗum ɗo ko ɓeydade yañude haare wonde toon tan e nder konngol kamɓe ministre mabɓe des affaires étrangères haali wi wonde parti ɗi fof yo mbaw ñifde jeyg e puɗɗo dialogue. Chine ene woni volontaire kadi beele ne ummono pour ƴewde jaam hakkude ɗiɗo parti. cakkito ɗen ko communauté européenne donc union européenne ene wayno kadi mbi wonde ko Iran fotani yamirede jogade armement nucléaire. ɓe mbi wonde kadi ene wayno koɓe ñaagui kadi kala wonɓe oɗo fitina gonɗon hakkude Israël e Iran e États-Unis e gustu fitinaji men ƴeewa jaam no dañira. ko jiiɗa ɗum ɗon honko kanko ministre prix finance toon to Corée du Sud biyeteɗo Lee Hyong e nder haalluji ɗo haali wonde ko sibabude attaque mo États-Unis waɗi toon to Iran e sibabude kadi haare wonde kamɓe Israël continue eɓe bombarde toon to Iran. ene wayno ko aduna o kadi ma jogo caɗele ko fati énergie donc siftini tan wayno ko kamɓe Iran ene wayno ko kamɓe jogui ko ɓuuri hewde e OPEC ko jogui ɗum noon ko fati pétrole. e wiide makko kadi ene wayno ko tuggi tan ko harde fuɗɗinde ene wayno ko coggu pétrole ɓeydima ɗum noon kadi ko wiide makko kadi so ɗum ɗo dartaki walla so peeje ƴeewaka ko yaaci ene wayno aduna fof ma tin kadi gueɗe patuɗe en caɗele patuɗe en e ndeɗo haare wonde toon. ko jiiɗa ɗum toon to France kañum hoore mum woni koye ƴewde yaltinde yimɓe muɗum wonɓe toon to Israël. tugnare France ko haali maybe ɓe neddi on avion militaire goto biyeteɗo 400M toon to Israël yaltinde citoyen ji maɓɓe wonnoɓe toon foof. ɗum noon kadi haali ɗum ko ministre maɓɓe défense ɗum ñalawma hen. ko jiiɗa ɗum ɗon hay sindo wonde ko ene wayno aduna fof hucciti haqqillaji men kucciti holko Iran jogori wattade fat attaque mo ganduɗa kamɓe Amérique mbaɗi o hay sindo toon to Nations Unies ene wayno ko ala ko conseil de sécurité jogori wawde wadde tawde Amérique ne jogui veto. hay sindo wonde ko kamɓe Russie e kamɓe Chine ɓe kalani holko woni kamɓe position mabɓe ko fati oɗo attaque hay sindo ɓe ndentini Amérique. ene wayno oɗo saha joni ko kanko Donald Trump kadi ene wayno ɗomo ɗamini ene ɗaminama o rendin kadi yimɓe liggotoɓe makko ɗum noon ko yimɓe wajiroɓe ɓe ko fati sécurité national ñande altine garoɗo hen. ɗum ɗo foof ko wiide wonde so tawi hawnaki hol peeje goɗɗe ɓe ƴeewa so tawi gongira gonga kamɓe Iran kadi ɓe mbawi wattade. ene wayno ko CNN kadi ko haali hono kanko Donald Trump omo joguino lawol yaade toon to Lahega ɗum noon ko faddu batu o tan ko noon sibabude caɗele gonaɗe e oɗo saha joni toon to Moyen-Orient ene wayno ko hayti yaade. ko way wonde fof ene wayno ko donc haqqillaji fof ne kucciti oɗo saha joni toon to Iran holko ɓe jogori wattade. ɗum noon ko ma en gartu hen janggo kadi jañoɗen so tawi woni ko kewi ko fate ndeɗo haare wonde toon to Iran walla wonde hakkude Israël e Iran mo kamɓe ete ɓe jantini hen doole mabɓe nde ɓe bombi nokkuji tati mbi ko nokkuji nucléaire kono e wayno ko siftindon tan goomu gonɗo e Nations Unies toppiriɗo ko fate ƴewde kala ko fate dille nucléaire mbi wonde ko ala fof ko jii wonde ko kene sife wiye radiation ummima e ɗiɗo nokkuji ɗi pelli ɗum noon firti wonde ko ala fof radiation gonno toon ala nucléaire gonno toon ɗum ɗo fof noon firti wonde ko kanko Donald Trump e laamu makko ɗum ɗo kadi ko jogori waddude ko caɗele wonde ko ɓe bellima